duusoɓe sappo e njeetato Senegal naaɓe gonɗinanama ñawoore mabɓe aranere ɓeeno coka sabu fitinaji waɗunoɗi e alhaali timmal kan 2025 hakkunde Maroc e Senegal to Rabat leydi Maroc ñande sappo e jetti lewru goɓuru hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e joyyi caggal ñawoore aranere nde Parke Rabat namdino yoɗe jukkooje fawaɗe dow mabɓe ɓeyde kono Sariya Maroc waylani ɗe jukkooje ɓe sappo e jettato fawama kaso lebbi tati ha hitande jeenayoɓe ko hitande kaso e 60 ujunere kaali CFA jomnaari jeegomo e mabɓe lebbi jeegom kaso e ujune nogas e goho jomnaari tato heddiɓe ɓe fawama kaso lebbi tati e jomnaari ujune sappo e ɗiɗi kaali CFA ɓe tato ni no mbawi yaltude e ɗe balɗe garoɗe sabu joni timma lebbi tati maître Kabu goto e awokaɓe mabɓe holli mette muɗum caggal ñawoore nde hanki o holli wonde parquet o ala hay dalilu goto e koɓe pawi e dow mabɓe e siftinde ñande sappo e jeetati lewru goɓuri hitande ujunaje ɗiɗi nogas e joyyi timmal kan waɗi hakkunde Maroc e Senegal to Rabat Senegal foluno gotel e ɓolum Maroc wofuno penaltire e lewru tata ɓuuru faltini noon kaf ittingal desewal e juuɗe Senegal tottidigal Maroc Senegal waɗi wullitande e yeeso tas suudu ñayirdu coftal ɓalli windere